Yuɓɓinaama ɗo e wuro Likseba Gorgol ñalɗi pinal. Tawi ɗiɗo ñalɗi pinal kala hitaande ene yuɓɓine. Yuɓɓinte ɗi noon ko fedde noddirteende Timtimaare e gardagol Mamoudou Demba Ba, lollirɗo Dooro Kudiyel. Ndeɗo fedde ene mofti e mayre yoga e pelle, tawi ko tawateeɗe ɗo e wuro Likseba, tawi nde darani ko abbiti e pinal. Ɓe mbaawi dawrude fittude wuro ngo, kam e dispensaire wuro ngo, hani e nder jeere nde. Ma en ketto heen gooto e jeyaaɗe nde ɗon fedde. Timtimaare yante pelle gonɗe no woni ɗo, ko ñalɗi pinal yimɓe woni. Machallah, yimɓe ngari gis noon aɗa fitta dispensaire, fitta jeere, fitta guenas, Allahu lamɗo jaɓi. Min ñaagui duwaw. Tirage fof noon ko ni. Min ñaagui bandiraɓe ɓe mballa ɗum e ballal, ratuji, peeluji, pippuji fof. Min ñaagui ballal no fewi noon. Min calminima. Ko Amadou Tidiane Sy woni. Ha jooni, kamɓe nde ɗo fedde noddirteende Timtimaare, ɓe mbaawi hollitde e kala hitaande ko ni ɓe keewi yuɓɓinirde ɗum, tawi ko fittude wuro ngo, gila dispensaire uji haa e nder jeereeji ɗi, haa ni e nder baamuule wuro ngo. Ngol ɗo noon ɓe cuɓi ko fittude dispensaire o haa e jeere nde. Ɓe kolliri noon jeere nde e kala hitaande, eɓe teski kadi ŋakkude ɗum laaɓal. Eɓe ñaagi noon nde mairie o, kam e gollotooɓe nder jeere nde, nde mbaddata junngo e faandu haa mbaawa wallude ɓe e ngal ɗon laaɓal. E kala kadi pittuɗo bannge mum, yo waaw kadi ƴeewde hay so saret yoɓa ɗum, waawa fittoyde, waawa yuppoyde ɗum to woɗɗi. Ma en ketto heen Seydi Dia. Bismillah rahman rahim. Caggal yettude Allah e julde e Nabi Muhammad ɓurɗo winndere. Sikki alaa, hannde dawruɗen ko dawol ɓuri fittugol jeere nde. So Allah noon kam jeere nde ene fakki no feewi, wonaa seeɗa. Kono noon, mairie ndi ene manki daraade to bannge assainissement o haa waawa yettude e hay sinno ko lewru fof laawol gootol. Fof kiso, ɗum fof balisaaji e nder jeere. Ene bonna hygiène meɗen, ɗum fotaani wonde. Mairie ndi fotnoo waɗde ɗee ɗoon geɗe pour ɗum ɗo mumen. Kono ko wonaa ɗum ko kam hannde, hannde ko dawgol pittugol jeere. So Allah noon kam jeere nde tuli, kono machallah, min mbaɗi heen hakke baawɗe amen e hakke doole amen, min pitti ɗum. Emin mbiya noon yimɓe jeere ɓe, yo ɓe tinno, yo ɓe tinno. Kala nde ɓe pitti, yo ɓe mbaɗ saret ɓe ndufoya. Sabu hitaande fof ko ni wayata, hitaande kala emin pitti ɗum. Kono so Allah ko ni tan min tawtirat kadi, kadi heewi mbalisi, ene heewi mbalisi no feewi. Yo ɓe tinno. Jaaraama, ɗum tan njinnoomi haalde.